weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni mbaxna dowa mbaxna lesa gawdala ñaaro wala boɓori luggere pooli boɗeji ñamanari gabo labe kon waktu yoni ha to samba limbe kame kahe ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal legal bitengala Parcelles Assainies e lycée LPA yogay sukaɓe janggoɓe toon jippima e bolioɗo hen ñalawma hande toon to leydi Mauritanie jayde witende Al Akbar ɓe koliri doñeɓe Rosomo Mauritanie e pawi juuɗe mumen kene wona 4 tonnes maaro taw iwi ko toon to leydi Sénégal toon to leydi Mali wuro witengo Sikasso legal bitengal Sano Bogo e kene wona kaɓirɗe jonde kamin jiitane mofta toon waɗi hen goto jaggaɗo to leydi Gambie jagorgal itti yogay werlaji ngam wallide dadiɓe leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men koddenene Abouba toon to Guinée Conakry ko Alpha Condé wino ko oɗo saaha mo gonɗen ko ɗum tigui o woni wadde soko uddude yogay jayndeli oɗo ñalawma hande radio ji ɗiɗi guddama toon kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare sappo e ɗiɗi bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal mayin puɗɗoray kabruji mena toon to legal bitengal Parcelles Assainies e taw kadi ko lycée mo LPA e toon noon sukaɓe janggoɓe yoga hen jippima e booli oɗo hen subaka hande e kamɓe noon woni hujje mabɓe tigui ko cuuɗi mabɓe jangguirɗi ɗi ene ngakki jangguinoɓe taw kadi ko fannu biyaɗo hiisa e kamɓe noon ɓe jeehi ha toon to wiite cité Fadia ɓe jaltini yogay janggoɓe e wonɓe toon e cuuɗi jangguirɗi ɓe jinno faade ko toon to cité mo Limamoulaye hawre noon dadiɓe noddama nde ɓen gari nde noon ko nden tigui kamɓe sukaɓe janggoɓe ɓe mbaɗi diɗɗal mabɓe ɓe jaɓani lawol faade Pikine ha joni koyon fannu keddoɗen wonande kay syndicat ji ardiɓe ardaniɓe wonande jangguinoɓe e nder leydi Sénégal kolliri oɗo hen ñalawma hande ma natan hofgo juuɗe e tuma kayde laamu ngu rokkaniɓe koppareje mabɓe e caggal noon sumgoji bannoɗi ko fate banggue kawguel ko wiyete baccalauréat aɓe ponno hebde kay yogay koppareje mabɓe ha tenti kadi ngaaluji ɗiɓe ndewanno laamu ngu ha oɗo saaha mo gonɗen haydara hen ala koɓe jii e kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma janggo koɓe natanoɓe hofgo juuɗe e so wona kay laamu ngu joddi e mabɓe yoɓiɓe koppareje mabɓe ɓe giwata e nder ndeɗo hen deƴƴere ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en paye dawrugol kalen e ko fate oɗo hen gorko biyeteɗo Saydou Nourou Ba ko kañum tigui toɗɗa ngam ɗowde guinol dawrugol leydi Sénégal ɗowde guinol dawrugol leydi Sénégal ko fate banggue sumgoji e caggal noon yogay lundiyankoɓe nde kollirno wonande kay natti e jogade hoolare so tawi kay woni ko jagorgal kalfinangal nden kay kisal e leydi Sénégal kam ɗowata sumgoji e leydi Sénégal ɓe jogota ko hoolare ko ɗum saabi noon oɗon ñalawma hande toɗɗama biyeteɗo o Saydou Nourou Ba e taw kadi joƴƴinimo e ngal ɗon gollorgal oɗon ñalawma hande ko jagorgal kalfinangal nden kay kisal e leydi Sénégal biyeteɗo Ali Nguy Ndiaye kamɓe lundiɓe noon ɓe kolliri hayso tawi woni wo toɗɗama kamɓe maɓe jooɗo oɗo kikiɗe hande ɓe jurnito gonka makko ha tenti kadi e jonde makko ɓe ƴeewa so tawi aɓe mbawi yadude yogay miijoji laamu ngo e siftinde on noon kanko oɗo hen biyeteɗo Saydou Nourou Ba o sakti konnguɗi makko oɗo hen subaka hande walla oɗo ñalawma hande gam hollirde o meeɗa ɗaminade ma o toɗɗe e nder ndeɗo hen joɗorde omo fammina ɓesguji Sénégal naɓe kala
Sénégal o joɗini ɗon ko ɓesguji Sénégal naɓe kala jogiɗo namdal faade makko kay omo hebli ngam jabtade jomuma ko yidde tan yo Sénégal ngarɗo beele ene wona e mbadi pewal kame potala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ambassade mo leydi Chine e gonɗo toon to leydi Sénégal to Dakar sakti konguɗi mum ngam wiide ɗum oɗo saaha mo gonɗen e leydi Sénégal ne ɓaaƴa yogay jomen ngaluji wonɓe toon to leydi Sina e caggal noon teskede leydi Chine ɓiɓɓe Chine naɓe taw kadi ko jomen ngaluji e yoga hen ne jogui miijoji moƴƴi ngam yidde arde leydi Sénégal wadde toon gollorɗe mumen wallodirde ɓesguji leydi Sénégal naɓe e soɗon teski noon kamɓe Chine naɓe ɓesgu Chine naɓe aɓe jogui gollorɗe mabɓe e taw kadi ko gollorɗe jonde e nder leydi Sénégal ha tente nokku biteɗo Somena e toon noon ne tawe e nder falde Thiesa kanko ambassade noon o holliri e nder ndeɗo hen hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kene wona temedde ɗiɗi e sappo million taw koye koppareje dollar ko ɗum tigui woni ko Chine naɓe mbaɗi e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ɓoggi karalleje oɗo hen gorko noon o étudia ko janggowo o janggata ko toon to duɗal jaaɓi ha tiringal Cheikh Anta Diop o wiyete ko Abdoulaye Thiama o wonno noon koye ɓogge karalleje e kala saaha kay omo waɗa profil makko kesso o wayla natal o waɗa hen natal neɗɗo mo wona jibinande leydi Sénégal o waɗa hoore makko ko joom ngaalu no fewi omo yiilo debbo taw kadi ko debbo Sénégal najo mo yiɗi wurdude e kala saaha wo jarribo jomum jaranamo kay kala saaha ittude koppareje makko wo nelda jomum haw heɓa ɓernde jomum ngam yidde dañde nate jomum kam e vidéo ngaji jomum e caggal mum noon o waɗa ɗum ko wiyete arisere o weddi ɗum e site biyeteɗo Sene Porno Sene Porno noon ko site mo moƴƴani taw kadi woni toon ko ɓalli janani ɓooli e sukaɓe rewɓe hewɓe taw kadi ko sukaɓe Sénégal naɓe ene tawe toon nate mumen kam e vidéo ngaji mumen taw kadi ko kanko waɗata ɗen gueɗe so welnima suka debbo noon haw yii ɗum tigui rigui o wi ɗum yo nelda ɗum natal mum o nelda natal walla nelda vidéo on vidéo e ngal natal kay wo yeeye ɗum ardiɓe ɗiɗon site uji kanko nde wo jagga wo fawa junggo wo jagguida e goto e musidɓe makko ɓe o gollodirta biteɗo Abou Silla Cissé ene wondi kadi étudiaji woni étudiaji fawaɓe junggo dadiɓe leydi Sénégal noon ene jokki losgu mumen gam tumede yogay jaydiyankoɓe ene heena oɗo saaha mo gonɗe noon kanko oɗo hen biteɗo Abdoulaye Thiam o sakti konguɗi makko wonde kay kala vidéo walla natal e kala saaha omo heewi yeyde ɗum ujunnaje nogas ha nogas e ɗiɗi ujunere oɗo saaha mo gonɗe noon aɓe tawi juuɗe dadiɓe loskoji ne jokki noon nde tawno siɗo wona sin moƴƴo no fewi eɗen mbasi o yimɓeɓe tan yoɓe tinnoɓe ndento neldude nate ɗe ndewani lawol ha tenti kadi yogay vidéo ngaji caggal ɗiɗon site uji kala jaaɗo toon ene wawi yiya toon ko yoɗani walla jiiya toon bande taw kadi fewnitaki sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie e toon to leydi Mauritanie jayde witende Alakbar ɓe kolliri kikiɗe hanki o e toon to Rosso Mauritanie dadiɓe Rossoɓe taw kadi ko doñeɓe pawi juuɗe men kene wona capanɗe nayyi tonnes taw kadi ko maaro iwko toon to leydi Sénégal e jeeyi ɗum noon ko joom laggu goto joom ngaalu biteɗo El Cheikh kamɓe noon ɓe kolliri e kala saaha ɓen waɗaɓe lagguji e tawen kadi ko joomen jawɗele ndewno ɗon maaroji taw kadi rewani lawol kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen kala ko rewani lawol so rewi ɗon koɓe fawoɓe hen juuɗe mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en jaaha toon to falde taganite e nokku biteɗo weddi e nokku biteɗo e wedde Medjbor to noon koye nder leydi tawete e ngon wuuro noon oɗo hen subaka hande ko tan musɗo fini toon taw kadi yaltinim ko jayde witende Adrar Info e kamɓe noon ɓe cigui ɗum ko jayde witende Libiwi Info kamɓe noon ɓe kolliri oɗo hen gorko wiyete ko MAS o yaltino galle makko subaka hande ngam faade golle makko nde o yeehi noon hawo woɗɗoyino feewi hawre o yejjiti noddirguel makko to galle nden o ruttima wari o tawi joom suudu makko ne wonde gorko goɗɗo e dow suudu makko walla ni e dow leeso makko ko nden tigui o ƴetti ɓoggol o haɓɓi on gorko ha tiiɗi e gorko mo tawdi e joom suudu makko ko nden tigui nde yeehi ha woni 10 heures ñalawma ko nden o noddi hoddiɓe makko nde ɓen hoddiɓe makko gaari noon pawi hen jiiɗi mumen ko ɗon tigui o yaltini fetel makko o fawi e on gorko
makko gondinoɗo joom suudu makko o yooɓi fittande muɗum kamɓe en dadiɓe wonɓe toon to Taganita e kami procureur gonɗo toon to Taganita oɗo saaha mo gonde noon aɓe tawe toon to ngoɗon wuuro ngam wadde hen loskoji jaƴƴi no feewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde wiitede Alakbar ɓe kolliri ñalawma hecciyanke o taw kadi ko dadiɗo en wonduno e sehila mum ɗiɗo aɓe giwno toon to wuuro Nouadhibou aɓe payi toon to Nouakchott kene wona 120 kilométre ko toon tigui werlama ko yani kanko on dadiɗo noon o wasi en fittandu makko e sehila makko ɗiɗo gañima ene tawe cuuɗi cafriɗi o saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde wiitede Tawari ɓe kolliri wonande kay jeere nde central mo Mauritanie Nouakchott e jeere mawde taw kadi ko hakkude wuuro Nouakchott hollirama oɗo saaha mo gonɗen mayirɗe nduɗo hen lewru jeere nde ko heletede ha laaɓa ha wiye ceera caggal noon nde hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz uddinno taw kadi ko jeere hesere 26 lewru mayduɗo hen ndu on saaha noon yimɓe hewɓe gegguino fatude toon e kamɓe ɓen ɓe ngala sembeji ɓe mbawa kay luwde wona e magasin uji ɓe kolliri oɗo saaha kamɓe kam ɓe jalti jeere ha laaɓi ha wi ceera ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to Nouadhibou jayde wiitede Alakbar ɓe kolliri oɗo hen suka gorko wiite ko Hamma Wuldu Sidi Mahamoudou kanko noon wo gollotono koye gollorgal chinois ji taw koko fate awo kanko noon wo yoolima toon to maaje Nouadhibou e caggal noon sehila makko ɓe wondunoɓe jiilima momo wonande kay waktuji jonɗi no feewi e dañani yiitudemo ɓandu makko suwa ko taw yiitede e kono worutima e joomi ko wo jeeya koye nder falde asaba e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e to leydi Mali noon wuuro witego Sikasso e leggal biyetegal Sanogo Bougou e to noon ko kaɓirɗe bomoje jiita toon e nder galle goton e mofta ɗen kaɓiri noon yiiti ɗum tigui ko ɓesgu wuuro ngo caggal noon ɓe noddi dadiɓe wuuro ngo nde ɓen gaari noon mbaɗi hen loskoji ha mbawi kay fawde yoga yimɓe oɗo saaha mo gonɗe noon loskoji ne guddita holko saabi ɗeɗo hen kaɓirɗe gadda e nder wuuro witego Sikasso ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Bamako e leggal biyetegal Kalabankoro ene wonde leggal biyetegal Kalaba e taw kadi ko université mo Kalaba kamɓe noon maire gardiɗo wuuro ngo e biyeteɗo Thayirou Mohamed walla mbiyen Thayirou Mouhamad Diara o yaltini konguɗi makko oɗo hen ñalawma hande e caggal noon teskede ngal ɗon leegal walla mbiyen ɗeɗo hen leeɗe ɗiɗi aɗe keewi accident ji ha tendi kadi e werlaji mawɗi no feewi ko fate camion ngaji kam e benuji kala ɓe jaltini noon kamɓene cimtol mabɓe caggal oɗo ñalawma hande kala camion jiyaɗo e leegal ngal taw kadi ko ñalawma koko nanguete jomum fawe amanda e tuggal ma tan 6 heures subaka ha fayanma 20 heures kikiɗe jamma oɗo saaha noon ka wiyata kamɓe camion ngaji kamɓe benuji e mbawi yaade boli mabɓe kono ñalawma kam koko haɗa kala ko fate werlaji mawɗi e dogde e ngal ɗon leegal biyetegal Kalabankoro ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale oɗo hen tana musɗo e janɗo e ɓesgu malinaɓe taw kadi ko toon to Arabie Saoudite ñande aljuma jewtuɗo hen o e sukaɓe nayo ɓesgu malinaɓe taw kadi ko wonnoɓe toon to Makkatul Mukarrama e taw kadi woɗɗani suudu kabandu e kamɓe noon ɓe gollotono tigui koye huɓere wotere ko ɗon tigui ɓe mahanno aɓe golla noon e gollorgal Pakistan gotal ko ɗon tigui ɗo ɓe mbaɗanno dalɗo ko ɗon tigui yoga e ɓaale jani e dow mabɓe ɓe nayo noon hay goto e mabɓe fiɗɗani nofuro ardiɓe malinaɓe wonɓe toon to Arabie Saoudite kolliri oɗo saaha mo gonɗen noon e aɓe namdi ƴiƴam ɓeɗon malinaɓe taw kadi ko mayɓe ngal ɗo gollorgal nde mbawata ruttede ƴiƴamumen ha timma ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Tombouctou e taw kadi koye nokku biteɗo Dungiri tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon e taw kadi ko yimɓe wonnoɓe e werla aɓe payi nokku biteɗo Fracha aɓe giwi Dunguri aɓe payi nokku biteɗo Fracha e taw kadi ɓe jahata koko wiyete Fouara kamɓe noon ko worɓe joguitiɓe jane mabɓe kene wona 50 kilométre hakkude muɗum e Tombouctou ha ganduɗa ɓe jooɓima pittali yimɓe ɗiɗo ɓen ɗiɗo waraɓe hen tato noon majjuɓe hen jeeyo gaña ɓen tato majjuɓe noon ne tuuma inde mabɓe hen goto wiyete ko Mouhamed Ali Aga goɗɗo noon wiyete ko Ibrahima Ali Aga kamɓe jiidi yuma e baba e tataɓo noon ne wiye Ella Mawludu Aga Abou Ubayda ko ɓeɗo hen goni majjuɓe ɓe cuwa taw yitede e semgi wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie e jagorgal itti yogay werlaji gam wallide kay dadiɓe leydi Gambie ma en ketto hen musidɗo meɗen kodde nene Abouba ko fati e ngal ɗo hen ballal
jarama Seydi Sar ko non tigi jaborgal kalfinangal nden ka kisal leydi ndi caggal subede mo tan yontere e bandumde ene wayno o wadi gollal paydingal ngam hokkirde kene tolno e werlaji nogas e go ngam tan wallitade polisabe wonbe do e nder leydi ndi ngal don de dokkal walla ngal don ballal ene wadi to wite Kayraba police station ene tawtora non khilifabe to bangi polisabe e to bangi laamu ngu e yoga kedi ko jambure ben kanko jaborgal ngal biteɗo Mr Drame holliti tan de maw daro e wadde peeje e peccorde kala ngam wallitade ɓeɗo polisaɓe e nden ka e kisal leydi ɗiɓe joguinde nde tawno werlayne ɓuuri yawde hay tappere tene kadi ko wite polisaɓe ko de so tawi tan de ene wawi tabidde eɓe tene yimɓe ɓe de maɓe jogo werlaji tigui rigui ngam tan wawa sellinde e sembinde golle mabɓe ɗo e nder leydi ndi ɗum noon kanko Mr Drame de ene woni polisaɓe de kolliri weltare muɗumen en fewi e ngal ɗo ballal e ngal ɗo baɗal kadi bangal fayida ma ɓeydo wallitade e golleji mabɓe ɗi no hanirta ni maɓe ƴettuɗino werlaji kadi ɓe cara ɗum e nder leydi ndi no fotiri ni ngam tan wawa wallitade golle mabɓe no hanirta ni hennete weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma yadude kodde nen Abouba ɗo e leydi mon Gambie kodde nene Abouba to Banjul en certani nde tawno Banjul waɗɗani Conakry toon to Conakry Alpha Condé ko wino yogay jaynderi ma gudde e nder leydi Guinée ko ɗum tigui woni oɗo saaha mo gonɗen ko woni e merade wadde oɗo hen ñalawma hande noon catal bitegal ARPT taw kadi ko gardigal kala ko fati e filuji ko fati e radio ji e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe guddi jayndeli ɗiɗi e nder Conakry taw kadi ko jayndeli ɓurnoɗi wawde heɗede taw ko jaynde witende Sabari FM ene wondi e jaynde witende Djigu FM ɗiɗo hen jayndeli ɗi noon guddama oɗo hen ñalawma hande e goto kay e ɓattiɓe Alpha Condé biteɗo Tayibou Camara taw kadi ko conseiller mo Alpha Condé holliri noon ɗiɗo hen radio ji ɗi potano uddede so tawi ɗi guddama ma wonan nimsa yoga ɓesguji leydi ndi e caggal noon leydi wawa yaade gaga hen jayndiyankoɓe omo holliri noon wonande Alpha Condé mo wonani conseiller o e wonani añi jayndiyankoɓe ko e kala saaha jayndiyankoɓe ne jaltina wone gueɗe ko ɗum tigui woni ko Alpha Condé sali oɗo saaha mo gonɗen noon radio woto kay wongo e nder Conakry ngo suwa merede ko radio witego Sharif FM gonnon ne tuuma ene ɓuuri ɓattade laamu ngu ha ɓurti ko wona ɗum ko noon kamɓe ngal ɗo cetal bitegal ARPT ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen noon maɓe ndewino golle mabɓe haɓe gudda yoga e radio ji dilloji e nder Conakry e sen wi toon to Guinée paɗen ko toon to Bénin e gardiɗo monétaire international biteɗo Christian Leja kanko no waɗi jillu makko toon to leydi Bénin woni Lomé wo joddima e hoorejo leydi ndi biteɗo Patrice Talon ɓe jewtidi noon ko fate banggue faggodu leydi ndi ha tenti kadi ɓe jurnitima yogay boña leydi Togo logay mbiyen boñ mo leydi Bénin kanko noon wo holliri beelam makko no fewi e caggal oɗo saaha mo gonɗen faggudu leydi Bénin ene woni e peewala toon to leydi Nigéria paɗen ken wona koniyankoɓe jeegomo mbasi toon pittali mumen jamma hecciyanke o taw kadi koye nokkuji ɗiɗi certuɗi e nokku goto noon wiyete ko Dambaga ko noon ko nokku goto e wiyete ko Damba ko toon tigui ɓe mbasi pittali mabɓe e nayo ko toon Mbara ken wona 9 kilométre hakkude muɗum e wuuro wiyetego Maydi Guri ken wona 12 taw kadi ko koni hen ko ɓen tigui goni gañaɓe hen ɗiɗo heddiɓe noon mbara koye nokku biteɗo Falawani e kamɓe noon ɓe kolliri yane mabɓe tigui ko Boko Haram ɓe dañi noon yoftade kono noon ko Boko Haram tigui ɓuuri fewnitade e mabɓe e sen wi toon to leydi Nigéria paɗen ko toon to Cameroun oɗo hen subaka hande sanga niɓɓel subaka ko kamikaze goto gay e kabɓuɗo paftol taw kadi ko pettoje nate juma wuuro witego Kerwa e juma wuuro witego Kerwa ko toon tigui wonnati sanga juulala subaka nden wonnati ko nden tigui wo haɓɓiti poftol makko o fettini ɗum e dañi noon yimɓe hewɓe wasɓen pittali men ma en garto hen so gueno haji toon to leydi Gabo paɗen so renaki aljuma paɗoɗo hen o e yogay ndelam kuɓam ma ɓeydo ko ɗum saabi noon oɗo ñalawma hande mo gonɗen syndicat ji ardiɗo ko fate banggue yangara e nder leydi Gabo kolliri ñalawma aljuma ha fenma aseɗo koɓe waɗoɓe hofgoji mabɓe hay
hay werla goto dogata e caggal non jogede kuloli mawɗi no fewi so nakima ndelam ngakku e sabote ɗum noon ko ɓeydede coggu muɗum e nder leydi Gabon ha joni koye nder leydi Gabon kedoren gollotoɓe catal bitengal GPG kamɓe noon ɓe kolliri walla mbiyen AGP kamɓe noon ɓe kolliri koɓe jaydiyankoɓe ɓe joɗima lebbi sappo ɓe joɓaka kamɓe noon tuma kay nde ɓe kolliri mette mabɓe kamɓe rewɓe mabɓe sukaɓe mabɓe hay goto laraniɓe oɗon ñalawma hande noon walla mbiyen ñalawma hanki o ɓe natani ko wiyete gueddere ɓe ñamata ɓe jarata so wona kay ɓe dokke koppareje mabɓe sen wi toon to leydi Gabon paɗen ko toon te Sud Soudan Sud Soudan noon pelɓodiral musgal waɗino e nder leydi ndi ha ganduɗa kene fota wonde temedere e capanɗe jeeɗiɗo e tato neɗɗo wasi en pittali mumen laamiɗo leydi ndi biteɗo Sala Vakir e rima noon e kuulal hirto lelo yo watte ko ɓuuri yawde e yaccade ha tenti e nder nokkuji nayyi nokku biteɗo Gorili ene wondi e nokku biteɗo Wuha ene wondi e nokku biteɗo Awali ene wondi e tonji Weli e tonji ko ɗiɗo nokkuji nayyi ma kuulal hirto lelo waɗi toon e caggal on oɗo saaha mo gonɗen ko kareli musɗi goni toon toon to leydi Somali paɗen oɗo hen ñalawma hande ko jaydiyanke goto wara toon e caggal kay nde pettoje mbaɗa e nder werla makko e nde wari o joliden ko nden tigui werla o fetti ngol lawol noon ne teska e kala saaha ɓeɗo hen wiiteɓe jaydiyankoɓe ene mbare e nder leydi Somali e toon to Tunisie ko koniyanke goto wasi toon pittali mum wasi toon fittanu mum e jeegomo gañi taw kadi koyeɓe jaɓɓi tigui ko pettoje e nder leydi ndi nokku biteɗo Sabay walla mbiyen nokku biteɗo Chabi taw kadi waɗi ɗum ko ɓeɗo hen e jeeyaɓe e pelle ceɓitiɗe wiiteɓe l'organisation état islamique. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba mawna wen ha toon to États-Unis d'Amérique kame leydi Iran autorise e France ha toon to Russie kame Japon. jam ñallema ceerno Abdoullahi Sarr jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa kabaruji men jolam jabberi pujortoɗen koto dowlaji denduɗe Amérique en mbiyen noon batu gotago windere woni tigui ko wiyete conseil de sécurité de l'ONU joɗima tigui ñalo aljuma nde tawa kadi ko erago leyɗele jeetati jeeyaɓe nden fedde mbiyen noon sababu batu ngu noon ko yidde andindeɓe kay e hollirde mettere mabɓe kay ɓe jaadani e tigui ko oɗo biteɗo Donald Trump yiiɗi tigui egginde ambassade mum tawateɗo to Tel Aviv artire ɗum tigui to Jérusalem artirde ambassade mabɓe to Jérusalem ene tengtina noon wonde kay Donald Trump yiɗi tigui yo Jérusalem wonto lamorgo leydi Israël mbiyen dendagal leyɗele noon jeeyaɓe ɗeɗo fedde witende conseil de sécurité kamɓe foof ɓe kolliri mettere mabɓe ɓe kolliri kadi ɓe jaadani e Donald Trump Amérique ɗon wayri welde no weldi oɗo saaha ni saabu kay hay saaha kay moɓe ñanyanno e leydi Irak woni ko wiyete guerre de l'Irak hay nden kay woodi leyɗele seeɗa yaadumi mabɓe oɗo saaha joni noon hay leydi godiri tigui yaadani e oɗo biteɗo Donald Trump koto leydi Iran paɗen to leydi Iran noon mbiyene subaka he ko yerɓande tigui leydi tigui yerɓi toon yerɓande musde yerɓande noon kene qime tigui 6,2 e chef de Richter hay goto noon e oɗo saaha wasani hen fittadu muɗum koto Autriche paɗen to Autriche noon mbiyene subaka hande o ko central goto taw kadi ko central gaz mawɗo fetti toon gazral o fetti fettande mawde ha wonti cuumu ha ɗum noon waɗi tigui o sanga 7h45 taw waktu jeeɗiɓijo ne fawi capannayyi e joyyi hojom mbiyen noon hay goto wasani hen fittadu mum kono fodde capanɗe jeegomo neɗɗo gañima hen gañande musde mbiyen on central noon ko central ɓurɗo mawnude e nder Australie walla mbiyen ni ko central ɓurɗo mawnude nder Autriche ɗaccon haqqi mbiyen walla ni mbiyen ko central ɓurɗo mawnude e nder yoga e leyɗele Europe mbiyen on central noon yoga e gaz gay taw ko gaz ummotoɗo leydi Russie e ummotoɗo leydi Norvège ko ɗon tigui rewata e on central ko adi kay ko on central ko adi kene fecce e nder leydi he mbiyen noon central o noon kala hitande omo siggo walla omo golla fodde capanɗe 4 milliards métre cube taw ko gaz central o fewnama guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi koto leydi France paɗen e ñalawma hande o noon mbiyen dawi toon tigui ko ñawore taw ko gonɗo wonde jagorgal leydi France kanko noon o tumano tigui ko wadde ko wiyete viol woni tigui yande e rewɓe walla yidde heftude rewɓe tawa ko alay saguel mbiyen noon ɗum nan ko sanga kay mo wonno maire tawa kadi koye nder ngoɗo wuuro wiyetengo réunion mbiyen kanko noon omo wiye tigui George Trond koto rewɓe ɗiɗi noon ɓe
o yinno yande ɓe fof liggotono koye mairie tawa kadi ko mairie mo ardino sen ummima to leydi France ko ɗon tigui payten to leydi Riis noon weddinoma tigui e mayde lewru novembre ɓe beddinoma tigui satellite goto tawa kadi ko satellite ɓetowo weeyo woni tigui satellite météo caggal noon waktuji seeɗa ko satellite o wedda ko ɗon tigui satellite o majjiri ɓe melewu mbiyana ñalawma hande o noon ɓe gayni losgoji mabɓe noon kolliri tigui holko saabi satellite o majja ɓe kolliri tigui saabi satellite o majja ko wadde ɓe kay ko wiyete tawa tigui ɓe ŋakkiti koye ɓeto woni ko erreur de calcul ko ɗum tigui ɓe kolliri eɓe jakodono weddade ñande no gasi ɗiɗɗi nduɗo lewru eɓe jakodono weddade missile goɗɗo kono ɓe kayti ha ɗo e yesso on missile beddaɗo majjuɗo melew ene jara jare mabɓe tigui kene qimam ene omo jara kene qime fodde fodde 5,3 milliards taw ko halis euro ko to leydi Japon paɗen mbiyen to leydi Japon noon ko awoɓe sappo taw ko Nord Corée naɓe kañumen tigui majjuno e nder leydi Japon caggal kayde kiɗeli walla mbiyen mauvais temps tawi ɓe toon ɓe naati tigui e nder île goto noon taw ko île leydi Japon tawteɗe e nder maaje Japon mbiyen koɓe sappo ɓe gonno hen jeegomo noon e subaka hande o ne poti tigui nawtede Nord Corée saabu kay haydara ala koɓe tuuma tata e mabɓe noon nanggama tigui caggal nde ɓe naati e ngon wuuro nanggama tigui taw nangguira ko wuyri goto e mabɓe kadi e oɗo saaha ene tawi tigui ko antirɗo e nder cuuɗi cafuɗe ɗiɓe leydi Japon. Ghali Abouba en ceertani tawa konngol men mbaynigo hande ko wiide tan yimɓeɓe yoɓe ndento guila e ɓoggi karaleje ko wayno Facebook ha tenti e WhatsApp nde tawno neɗɗon wawi wadde numéro ma anda e rutto waɗa hen natal ngal ganduɗa tawa kadi ene jokkodira e maɗa aɗa sikka ko neɗɗo mo ganduɗa kaldata ɗon taw kadi ko neɗɗo goɗɗo kaldata ɗon e kala saaha sa noddi ɗum natte walla vidéo ngaji ene wawa yeyde ɗum e wonande site uji goɗɗi siftinde on tan won jooɗiɓe e cuuɗi mumen e tawen ko joomen ngaaluji welatɗe men tan ko jooɗade ne laaranate janane e kame vidéo ngaji janani ko ɗum saabi oɗo saaha mo gonɗen pirataɓe keewi e tawa kadi koye site uji e ɓoggi karalleje ɗum noon kala biɗo ya neldu ɗum natal maɗa walla ni photo ma walla vidéo ma saɗa wawi tan caloɗa ha yora wiya kos so wona ɗum tan ma yiito e banggue goɗɗo wona nimsa tawa kadi ɓoftata ko musidɓe tedduɗe joolam jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.